Jam Geno waali fini weeti e men ñande hoore biir 11 seeɗto hitaande 2026. Ina hawri e 23 humtoraandu 1447 fergo. Leñol waawaa haaltidde taw alaa gardiiɗo. Leñol ko maa jogoo reenooɓe konngol. Leñol fof ena foti fotde e dow laawol. Joom wuro fulɓe yo jogo konngol wuro walla ɗum reende ngol. Yo yimɓe njiɗ ko tawi, hay sinno won ko ɓuri ɗum. Kono yo leñol darano ɓamtude jattiiji maamiraaɓe mum. Leñol yo hoddu muñondira, reenondira hurumaaji. Ñaamde jiiba dagaaki, kono so feere alaa woto heege war keɓɗo ɗum. Leñol yo dog tan feewaani, kono so feere alaa mo woni kala yo ƴeew no danndiri fittaandu mum. Kaaldigal wonaa ñande wolde dawi waɗatee. En kaaldat ko adii bone ena dawree. En mbiyiino keewɗo yejjitde bone saftat ko yari mone. En mbiytii noon kadi, ngam ko fiinoo en hanki ko, hannde ko ɗuum addi e men bone. En mbiyiino wonaa goonga fof haalatee, kono mataw nanooɓe ɓe paamaani. En mbiyiino wonaa ngañgu fof hollatee, sahaa deƴƴude ko anndi ena taccin ma maayo taw a leppaani. En mbiyiino wonaa miijo fof saaktetee, sabu so leñol alaa sirru, kala ko fewji koko firtetee. Reenata leñol ko deƴƴere e hakkillantaagal ardinaaɓe, kono ñiiɓnata leñol ko golle e ballondiral sagataaɓe. Leñol nanndata ko e mahngo, ko maa ngooroondi mum tiiɗa, nde hattana tammbaade. So leñol mahondiraani, ko innde mum tan heddorii, joom tuuba horde so suusii diwde ne suusataa doƴƴaade. Leñol yo yarlito, reena hoore mum, seno e kala ko ena itta teddungal mum. Wujjude e tenkude e ligganaade reedu mum, ko geɗe jaltinooje leñol e teddungal mum. Ngonɗen ko e sahaa mo potɗen taftaade ko'e men, ko miin e maa e kanko fof poti daranaade ɗumen. Alaa e sago so eɗen kaɓee, ngadoroɗen ko'e men. Leñol waawaa haaltidde taw alaa gardiiɗo. Gardiiɗo jaɓaaɗo, jaɓanaaɗo, ɗooftaaɗo. Ndeenen sirru, ndeƴƴen won e geɗe. Kodden, muñondiren, kuutoroɗen hakkillaaji. Yaa Allaahu jiyoowo ñuuñu e niɓɓe jamma, a yii ko leñol waɗatee e kala ñalawma. Wareede, e tooñeede, e geƴƴeede, fof min mbaɗaama e ɗee leyɗeele. Ko aan anndi min nganndaa ko ɗum waɗiri, so min tooñɓe yaa yaafo min, so min tooñaaɓe yaa wallu min, taw kadi ko bone garɗo tan yaa danndu min. Allooyam, mi ñaagimaama yaa reenan min leñol amen. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen nder heen.